إيه، صحيح، سافرت خارج. كيف أنت؟ كيف أنت؟ بخير؟ آمين، آمين. أنت الآن موجود. آمين، آمين. أنت الآن موجود في، يعني، البرد، البرد. في كوناكري. أنا أريد الشاملة ومصحف المدينة. عندي جهاز جديد، يعني ليس جديدا لكن مستعمل من قبل غيري. أريد أن أنزل فيه الشاملة ومصحف المدينة. ما أدري متى تجد الفرصة. غدا في الصباح عندي حصة في إعمار. أنا سأكون في الإعمار من الساعة 8 إلى 11. نعم. طيب، طيب، طيب. شكرا. شكرا. أي، طيب، إن شاء الله. بارك الله. شكرا. الله يبارك فيك. خلاص؟ ما لا؟ نعم. كتاب القضاء. كتاب القضاء. قضاء. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب القضاء. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabiiru men. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo ka, kala tawata ka diina jokkuɗo. Allahumma amin. Ngal dambugal ɗo, ko ngal ɗo sakkitii ka deftere ɗo. No woodi defte buy ko ngal ɗo ɓe sakkitori. No woodi woɓɓe goo na ngal ɗo ɓe sakkitori. Kitaabul Al-Qadaa, dambugal himmungal moƴƴi faamugol huutora kadi. Hingal waɗi calɗi calɗi, ko ɗum waɗi o addi ɗo calum be o waɗni ɗum dambugal feere. O wi ɗo: "Babun fi ahkamil qada'i fil Islam." Toɓɓere aranere nder ngal dambugal ɗo ko dambugal fii ñaawooje ñaawoore nden ka Lislaam, fi ahkamil qada. Al qada, o anndino en ko honɗum woni ñaawoore. Faandaa ɗo, si yimɓe pooɗondiri haqqe, juge jo on ka justice, ka tribunal, o jonnutugol on ɗon haqqe goɗɗo e maɓɓe kamɓe pooɗondirɓe ɓen. Ɓay si yimɓe ɗiɗo pooɗondiri goɗɗum, mo bee wi min ko min jeyi, maa goɗɗo wi ko an waɗimmi huunde kaari, maa ko an wi'immi huunde kaari, o yaha inni o woye. Tabintinnugol nden ñaawoore ɗon, inna ko an wi'i dey, maa o woye o wi'aama, ɗum wiyetee ñaawoore. Jooni, fii waɗugol on ñaawoowo, toɗɗoo mo, joɗɗina mo, nooma mo, jonna mo poste, an golle maa ɗen ka société julɓe ɓen ɗo, ko kala pooɗondirɓe haa hewti ka maa fii haqqe, ko yaa ñaawu jonnitaa jon haqqe on haqqe makko. Jonnitaa jon goonga, goonga kan. Ene, joɗɗingol ɓen ɗon ñaawooɓe, Ko farilla, kaa ko sunna? No harmi, kaa no aña, kaa no dagi? Ko ɗum woni faandaa fi ahkamil qada fil Islam. Si feƴƴii ɗon dambugal ɗimmal ngal ɗo, babun fi adabil qadi, dambugal yewtayngal fii neediiji o ñaawoowo, juge jo on ka l'islam, toɗɗaaɗo joɗɗina nooma fii ñaawugol hakkunde haɓuɓe. Ko honno on haani comportorde? Ko jikkuuji honɗi o haani jogitaade? No woodi jikkuuji ɗi o foddaa e mum few. Ko waɗi si o jogike ɗin ɗon, imma yimɓe fof hulay mo hannde kadi. Mo hewti ka makko, hannde kadi hay si no mari goonga suusataa wowlude. No woodi jikkuuji goo, so o ƴetti ɗin ɗon, fof yawoto mo. Tawa hannde kadi mirin alaa, hay jogiiɗo fenaande on haray mo suusi reedu. O sifanto en ko honno ñaawoowo on comportorta hakkunde ñaaweteeɓe ɓen. Tammun ɗum, babun fi tariqi alhukmi wa sifatihi. Dambugal yewtayngal en laawol ñaawoore nden e sifa ko honno ñaawirte. O toɗɗaaɗo ɗo yo ñaawo hakkunde yimɓe ɓen. Ko honno o gerdata? Maana honno o gerdata si tawi pooɗondirɓe ari yeeso makko? Honno o fuɗɗorta? Ko hombo atto tuggude haala? Ko honno laawol ɗo façon ko honno ñaawirte? O sifanto en ɗum, wa en wasi tawi hiɗen ka tribunal. Ngal dambugal ɗo nde gaynangal en annday ñaawooje buy ko ɓe woni e ñaawude e meɗen ɗo, e luwaaji men ɗin, créeji ɗin ɗo, buy ko ka fiqhul maliki itta. Taway buy no nandi. Tentini ko yowondiri e gollondire fii jawle. Nayaɓu nun ɗo, babun fi shuruti sihhati da'wa. Dambugal fii shartiiji sellugol wullitaango. Da'wa ko wullitagol, ko plainte. Yarli kala yahuɗo wullitii, haray o heɗete haa o gayna ɗum tene en compte. Kaa fii tenugol ɗum en compte no jogii taw condition ji. No woodi wullitanɗe goo, o gaynay tun, kanko wullitooɗo ina ñaawo wiya rew ɗon. Wolɗaa ɗo ko fof, fof min hay mi heɗataako, ɗum ko fenaande. Mi noddirtaa, mi convocataa oya sabu ɗum ɗo. Ko be ɗin condition ji timma ka wullitande, si tene en compte, wi'e jooni a wullitaaɗo hoore mum on, oɗo yo nodde. Ɓe jooɗoo non, ɓe sifondira. O sifanto en ɗin condition ji ɗon. Jowaɓun ɗum, babun fil qismati bayna ashuraka'i. Dambugal fii sendugol ko hawta hakkunde kafuɓe. Al qisma ko sendindirgol, eeƴindirgol bayna shuraka'i, hakkunde kafuɓe, ko ɓe kafi kon. Ɗum kadi ko e ñaawoore jeya. Si tawi jooni yimɓe no kafi huunde, goɗɗo e maɓɓe faalaama hendaade kun mun kun. Masalan, o yayna o incertata, ya akhi, incertay, min kun an kun mi faala hettude. O woye a hettata, en continuay kafugol ngol. Ɗo kadi ñaawoygol senda hakkunde maɓɓe na, ɓay on kafu, ɗon ko yon sendu. An hino ko maa kon ko ɗum ɗo, oɗo kadi ko mun kon ko ɗum ɗo, ɗum kadi ko ñaawoore, ko qada non. O sifanto en ɗum. No waawi goɗɗo wi'a ko kafuɗen kon en senday, tawa gasataa ko sendaade. Si innama sendoto, si sendaama, mo bee ko hendi kon duncitorta. A, jooni en kafi o téléphone ɗo. Inna en senday mo. Si en fecci mo ɗo e hakkunde jooni, mo bee kuntu mun ko nafata ɗum ka. No woodi piiji goɗɗi waawata ko sendaade kanji tigi. Ko suwa hawtite yeeyen kun, coggu makko on senden, maa ɗum luwinen kun, ko kun yaltini kon senden. Maa wano non halumma jarra, ɗum kadi en anndoyay ɗum. Si tawii lorra aray e goɗɗo e maɓɓe fii senndaama, maa ko senndaa kon lorroto bonay tawa nafataa hay gooto e maɓɓe, ɗum ɗon gastaa ko senndaade. Ɗum kadi o sifanoyto en. Jeegaɓun ɗum ɗoo, babun fi bayani da'awa wal bayyinat. Ngal dambugal ɗoo ko ɓangingol fii wullitanɗe ɗen, e ɓangingol fii dalilji ɗin, hujjaaji ɗin. Sifanoyto en wullitanɗe ɗen ɗuuɗi, noone ko wullitetee. O ɓanginay en ko honno wullitortaa. Ko non kadi fii heɓugol bayyina, bayyinat, jam'u bayyina, bayyina ko dalil, ko seede, ko ko sembinta e wullitiiɗo on, wonde ko wulliti kon ko goonga. Maa seede wullitaaɗo e hoore mum on, o adda wonde ko wullita e hoore makko wonaa goonga. Ɗum kadi o ɓanginana en. Heedi ɗoo, babun fi shahadat, dambugal yewtayngal fii seedeeɓe, seedeeji, maa seedeeɓe. Seede no waawi wonde hara ko neɗɗo. Yeeyondiren ɗoo, innen ko oo ɗoo woni seede e oo ɗoo. Maa ka jombere inne ko oo ɗoo e oo ɗoo tawanoo, ko oo woni seede. Sifa wano non, si aroyi pooɗondiral ka haqqeeji, ko wiyetee ko hombo woni seedeejo maa addoyaa. Yalli kala mo adduɗaa seeditani ma, haray ɗum jaɓete. Ka ɗum kadi no mari condition ji, no woodi no ndaarirtee seedeeɓe ɓen, haa annde oo ɗoo seede ko seedotoo kon no jaɓoo, e ma oo ɗaa ko seedotoo kon jaɓataake. Ɗum kadi o yewtoyay en, o laɓɓinoya pos. Si ɗum feƴƴi, ko heedi ɗon, babun fi kitabil qadi ila al qadi wa shahadati ala shahadati wa ruju'i ash-shuhada'i. Ɗo, ngal dambugal ɗo, piihoy tato no ɗo. Aranun ɗum, ñaawoowo, juge jo on, o windangol juge jo ɗimmoojo makko lettre. Imma ko o ñaawi, o ñaawi ɗo woɓɓe. No gasa, on mo o ñaawi ɗon dogi yahi ka oya to. Innen ɗo e Zérékoré, masalan. Juge jo wonɗo Zérékoré on ka tribunal, o ñaawi ton goɗɗo, on dogi ari Conakry. Juge jo ñaawuɗo on winda non no ñaawiri non, e ñaawoore ko ñaawi ko windana ɗum tribunal wonɗo Conakry ɗo. O juge jo ɗo hendo o janga. Est-ce que o huutoray ɗum? Ka o huutorta. Yalli no mari condition ji. Ɗum ɗo no waawi hara ko leydi wootiri. Kono ko e nokkuuli sertuɗi, kono ko e nder laamateeri wootiri. No waawi wonde ko hakkunde laamateeri e laamateeri, kono état e état. Jooni Lagine ɗo, justice o ñaawa ɗo, ñaawoore e hoore goɗɗo on, o doga ɗo, o yaara Sénégal. Jooni, justice on ɗo windana justice on Sénégal. Kaariijo yahuɗo ka mooɗon, siforɗo ni e ni e ni, himo wanno ga huunde kaari, menen men ndaari, men tawi ko men ñaawi e hoore makko ko yo soke, masalan, duuɓi 3, maa ko yo ittine huunde kaari. Kono o yalti e ley jogal amen, o yahi e ley jogal mooɗon, haray menen ko ni men ñaawiri. No waawi ɓe winda, ɓe sifo no ɓe ñaawiri non, no waawi ɓe naɓa tun ñaawoore nde, menen ko ɗum ɗo men ñaawi. Yalli halay no waɗɗi juge jo on ton, justice on ton, jaɓugol ɗum ɗon tun net, kañum kadi inna jooni nange mo, wattoye mo ka mbabba. Ka hiɓe jogi haqqe lannditagol procédure ko honno ɓe ga ñaawiri. Ɓe ndaara kamɓe kadi ko ɓe yii e mum kon, si tawi ɓe tawi hiɓe hawrondiri e maɓɓe, awa sinaa ɗum kamɓe kadi ɓe waɗa ñaawoore wonde goo. Ɗum ko woni ko faandaa ɗo. E seede e hoore seede. Jooni min, miɗo tawa haa huunde kaari waɗi hakkunde oo ɗo e oo ɗo. Hakkunde Cheikh Marela e Cheikh Issa. Ɓe pooɗondiri goɗɗum, ko min ɓe wannoo seede. Jooni non, masalan, ñaawoore nden ko janngo watte Dixinn. Min mi hettataako. Ko min le doit, ani, yanbaghi an udliya bi shahadati. Ko mi doit yaade min na ha, ko mi seede dey, e Marela yeeyuno oo ɗo huunde kaari, ma ñawluno mo huunde kaari. Kono mi hettataako. Jooni yalli, miɗo waawi noddugol goɗɗo goo, Cheikh Souleymane Diallo ɗo, mi inna jooni, miɗo faalaa seedinde ma, seedee mo mi seedinoo. An yahaa lonto an seedoyoɗaa. Mi inna mo ko mi seedee, miɗo tawaa haa Maarela yeeyi Iisaa huunde kaari, maa o ñawli mo huunde kaari. Yahu seeduɗaa ɗum yeeso juge on. Yalli konngol hakkunde amen menen ɗiɗo tun no waawi yonde, kaa bee mi tawna woɓɓe goo kadi ɓen seedoo wonde mi seedintinii oɗa seedee mo mi tawanoo on, jooni mi eggii mo e an, mi halfinii mo yottinoygol ɗum. Ɗum kadi o yewtoya en si tawii no gasira non e si gasirtaa non. O wi'i, "Wa ruju'u shuhada'i," seedeeɓe si seedtike haa gayni ɓe yiltoyo no ɓen, "Men seedino ɗum, kono honto hari pression no hoore amen. Men tawno on tumaati ko bee tun men warrano fii dandugol wonki amen ki. Na goonga amen nan." Ɗum ruju'u shuhada'i, yani ani shahada, yilto en non ɓe fenna hoore maɓɓe. Ɗum kadi si waɗi, si hari ñaawaama, ɓe yiltoyke non ɓe kamɓe seede ɓen, juge on ko mahinoo ko e hoore seedankaagal maɓɓe ngal ñaawi, jonniti goɗɗo goo haqqe on, ɓe yiltono ɓe inna, "Hee, tigi on ko golle yetti soyaagal men waɗi, na ko men wolno kon fof ko sama kala." Ko honno juge on watta? Hal yanqudu al qada? O bonnitay? No waawi ɓe yiltitoo ado ñaawoore nde yaltude. E nder procédure on, e nder jooɗalle ɗen, séance ji ɗin, yahoya nde wootere tun ɓe arnu, hannde ɓe seedoyo, janngo ma lewru aroor nun ɓe jooɗo ɓe no, "Hee, ene men firtinani wiigol mi ko men seede nun." Si ɗum waɗi kadi haray ko honɗum heedo yeeso ɗon? Dambugal heedungal ɗon, babun fil yamini fi da'awa. Dambugal ɓanginangal fii woondoore e nder wullitanɗe ɗen. Jooni, no waawi o wullitiiɗo, taw o mara seede. Ma seede ko o mari kon, yonaali noon, timmaali. Ko worɓe ɗiɗo o lannda, o heɓi gooto. Yarli no sella ka o woonda, o wattida e on seede makko gooto ɗon, o ñaawane. Ɗon ko senngo goo. Senngo ɗimmo ngon, kanko wullitiiɗo on, o mara seedeeɓe, o wi'aama yo woondu, o inna o woye. Kanko mo felliti ko haqqe makko, o woondata. No, woɓɓe goo ɓe jaɓata woonde, hay si ko goonga maɓɓe goy. Jooni yalli wullitaaɗo e hoore mum on kadi ko honno wiyetee on ɗon himo yeddi? Est-ce que kan kadi haray mo waawi woondude? Si o woondi haray o ɓortike ɓoggol ngol. Ɓay wullitiiɗo on heɓaali seede, jaɓaali kadi woondude. Yalli woondoore wullitaaɗo e hoore mum on tun no yona, ko ɓorta mo ɓoggol ngol inne, "Non, non, yahu, ko a innocent, hay fus jokkaama." Ɗum kadi ngal dambugal ɗo yewtoten ɗum. Ka sakkitii ɗon, babun fi ahkamil iqrar, ko dambugal fii ñaawooje qirragol. Ko woni qirragol? Ko tabintingol huunde e hoore mum. Ha, ene ko min waɗi. Eneele ko min ƴetti. Eneele ko min tooñi. Eneele ko min wujji. Eneele ko min yennunoo mo. Ɗum wiyetee qirragol, ko tabintingol e hoore muɗum acte mo waɗi. Si ɗum waɗi, haray mettanaa fii hannde kadi ñaawoowo on. Ko ɗee toɓɓe ɗo kanko addane. Ngal dambugal ɗo hingal juuti. Hingal jogi kadi détail ji bus. Hingal metti fii kadi haa ko ɗum waɗi ko haana waɗeede ñaawoowo hakkunde yimɓe ɓen telen ka Lislaam ko neɗɗo ganndo ƴoƴuɗo kadi kalabanteejo. Wano Iyaas en, wano Alqaadi Shurayh en, e waaɓe no ɓen wa'i, ko yimɓe ƴoƴuɓe, ɓe waawi anndude bonɗo. Se woɓɓe, ɓe bonnay haa ɓe gayna kadi ɓe karƴita few. Tentini si ɓe anndi jooni seedeeɓe alaa. Hee! Kono woɓɓe goo no ƴoƴi. Ko neeɓaali, yimɓe, mbuuɗi muti hakkunde yimɓe. Mo ɓe wi kañum na kañum, kañum do na kañum, kañum do na kañum. Tawi le ko goɗɗo e maɓɓe. Ɓe naɓi ɓe ka police, yanga haron ka goto qirritaki. Ƴawa jolda. Ɓe haalanoyi ɗon, policier jo ƴoƴuɗo. O ari, tawi hiɓe jooɗi. O wi, "Ha joni on andali ko hombo wujji, hombo woni bonɗo on?" Ɓe ni hi, o wi o rena leeɓol ngol ka hoore makko, tum o waɗi ni. E wi nange. E wi, "Kadal mujrim an yaqula khudhuni." Yani wano, Iyas, kanko kadi sonnaaɓe ɗiɗo poɗnino ɓiɗɗo. Mo ɓe wi ko ɓiɗɗo mum. Ko hombo woni seede, hay gooto mara seede. Yahi o gerti, o miiji ko honno o anndirta ko hombo woni nene o boobo. O landimo be, o bewi min ko ɓiɗɗo am, min ko min jibinimo, min ko, o wi, "Alhamdulillah, oɗo heɓi nene ɓiɗɗo jibinɓe ɗum." O wi, "Gasi joni, ɓay kal Islamu ɗo hay goto mon addali seede." Ka o wondini ɓe fof ɓe wondi. O joni ko watten? Ko l'Islam wi joni ko en feccu mo pecce ɗiɗi, mo be hen ɗo peccu. Ko ɗum noon heddi. O wi, "Addano elan kaafa." Ɓe addoy kaafa, ɓe laggi ha moƴƴi. Ɓe ni joge, mo be jogor sengo, ono neniraɓe. O wi, "A jogo jungo, a jogo jungo." O wi, ñaawa, o wi, "A, seeku." Ka o addayno ɗon tun, ne, jibin ɗon, o inni, "Non, non, min muñanike mo, muñani, kanko jeyi, ko kanko jeyi." On tumati ñaawa o wi, "Haɓɓe oɗa." Jogino ɗon wi kañum be, yo hettu ko munkun. Ɓe jogi mo joge bo non, o inni, "Wallahi mi tooñu." Sifa ɗum wiyete dhaka, biddaha. Idan, ngal dambugal ɗo ko dambugal himmugal. O wi ɗo, "Bismillahir Rahmanir Rahim, babun fi ahkamil qada'i fil islami," dambugal fi ñaawoje ñaawugol kal islam. Ñaawoje ma ñaawoore waɗugol ñaawowo kal islam. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, oɗo karama kojul islam o maaki, "Wal wajibu," ko waɗɗi kon, "ittikhadhu wilayatil qada'i dinan wa qurbatan." Ko waɗɗi ko jogitagol ardiiɗo ka ñaawoore, wilaya, ko administration, ko, yani, sinama wilaya, ko département. Département fi ñaawoore. Hara ɗon on département ɗon no woodi, yo on ɗon jogite, yo on ɗon waɗe. Diinan wa qurbatan. Ɗum ɗon waɗire sabu diina, waɗire sabu ɓattagol Allah. Fi honɗum? Fi haqqeeji buy si ɗum alaa, ɗi yeeboto, ɗi bonay. Kala non ko waɗɗen haa jon haqqe hetti haqqe mum, haray woni diina, woni kadi ɓattagol Allah. Allah no ɓattore ɗum. O wi, "Fa innahuma min afdalil qurbati," o fa innaha, min ko fa innahuma woni ga, kono mi sikki fa innaha. Fa innaha ay wilayatu al qada. Fa innaha no nde ñaawore ɗo min afdalil qurbati, no jeya e ko ɓuri mawnude e ɓattorɗe Allah, ɓattorɗi Allah. Wa innama fasada halul akthari bi talabi riyasati wal mali biha. Ay, o addoyi ha on ɗo, o addoyi mo damiru goto, o yali bihima. O wi, "Wa innama fasada halu al akthari," o andu ko bonni wo alhaali ko ɓuri ɗuɗde ko nge yimɓe ɓen, ko ɓuri bonnude ɓe, bi talabi riyasati, ko sabu ɗaɓɓirgol hooreyagal, wal maali, ɗaɓɓira jawdi ndin, biha, e ngol ardagol ɗo. O wi ko ɗum bonni. Na wonde makko place on boni, bal place on ko ɓattor ɗum Allah, place on ko place diina. Ko honɗum bonni, bonnani buyi, ko ɓay ko ɓe ɗaɓɓita ɗum ɗon ko fi wonugol hoore, wonagol ardiiɗo, heɓa jawdi e muɗum. Intaha ko ɗo haala makko kan hatti. Wal aslu fi dhalika al kitabu was sunnatu wal ijma. Lasli fi toɗɗagol ñaawooɓe ɓen, waɗugol ñaawoowo hakkunde yimɓe ɓen, lasli mum on ko deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on e fottangol mofte ɗen. Dalil mum on, si nama wal aslu fi dhalika, yani wa dalil fi dhalika al kitabu was sunnatu wal ijma. Amma ka deftere Allah, qala Allahu ta'ala, Allah towɗo on o wi'i, "Wa anihkum baynahum bima anzala Allah." Wa anihkum, ñaawir, ko ya ñaawir. An Muhammad. الخطاب الموجه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم هو خطاب موجه لأمته، إلا إذا دل دليل على التخصيص. Ñaawo hakkunde maɓɓe, bima anzala Allah, ko Allah cippiniri kon, ko ɗum ñaawirte hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗo ko yamiroore immorde Allah, holli darnugol ñaawoowo on, waɗugol ɗo ñaawoowo, ɗum ɗo ko farilla. Wa qala ta'ala, Allah towɗo on o wi'i kadi, "Ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna an-nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa, wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Innal ladhina yadilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab." هذا خطاب أو خطاب متعلق بشرع من قبلنا، لكن ورد في شرعنا ما يؤيده. Ɗum ɗo ko yewta ɗum wona e diina meɗen, yewta ko e diinaji attiɗi. Allah daali, "Ya Dawudu," ko an yo Dawuda, "inna no menen ja'alnaka, men waɗima khalifatan, ko a lontiɗo fil ardi, ka leydi. Fahkum, ñaawu, bayna nnasi, hakkunde yimɓe, bil haqqi, ñaawira goonga." No wawi goɗɗo ina ɗum ɗo ko Dawuda wolana, na enen. Dawuda, enen e Dawuda wona e diina Islamu goto wonɗen. Kono si tawi ari e diina attinoɓe en ɓen, ko diina men kan sembini, haray ɗum ɗon woni diina meɗen. Alqur'an o ko ɗum ɗo holli wonde e nomugol ñaawoɓe ko farilla. Amma ka sunna, wa qad tawallahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi. Nelaaɗo kanko tigi ƴettuno o poste ɗo. Kanko wonno juge o. Kanko wonno ñaawowo o. Wa nasaba al-qudata fil aqalim allati dakhalat tahta al-hukm al-islami. O darni, o noomi, nasaba ko waɗugol fonction, waɗugol mo e fonction. O waɗi fonctionnaire ɓe kadi, al-qudata ñaawoɓe fil aqalim ka région ji allati ɗin dakhalat naatuɗi tahta al-hukm al-islami, naatuɗi e ley ñaawore l'islam. Ɗen anndi Muad ibn Jabal o naɓuno mo Yaman, kanko e Abu Musa al-Ash'ari. E woɓɓe goo kadi o naɓiri ɓe kala ka tawata l'islam ton udditike, o naɓay ton goɗɗo ko ñaawa hakkunde yimɓe ɓen ton, wona al-qadi, juge jo. Wa kadhalika khulafa'uhu min ba'dihi, ko non kadi lontiiɓe mo ɓen ɓaawo makko, Abu Bakr en ɓaawo yanñaama, tawassa'at ruq'atul islam, yani espace l'islam on yaaji, ɓeydike kala ka uddita, ɗon watte ton gouverneur jo, waɗe kadi ñaawowo on. Wona wiide ko gouverneur jo on, jogiiɗo administration on, wona kanko ñaawata few. Hara ñaawowo on ko feere, yani gila law ka l'islam, séparation hakkunde pouvoir ji ɗi no woodi. Pouvoir judiciaire on ñaawoɓe ɓen, ɓen ɗon ko feere. Exécutif on, ɓen ɗon gollirooɓe ko ñaawa kon, ɓen ɗon kadi ko feere. Taɓamigol waɗooɓe sharia ɗum alaa noon tuma législatif, alaa sharia on no wallina. Ino constitution on ko Alqur'an on e sunna on. Ñaawowo, kala ñaawowo waɗaaɗo yo ñaawo ka justice, ko tawa ko faamuɗo Alqur'ana on, faami sunna on, faami siira no Nelaaɗo ñaawirayno non e sahaabaaɓe wonɓe attinooɓe mum no ñaawirta non. O lanndo kadi karamokoɓe kummaluɓe wonɓe ɗon ɓen, ko ɗum waɗi e njanngoyay ga wonde ñaawowo on, juge on, no moƴƴi ka majlisul qada, so jooɗike fi ñaawugol hakkunde haɓuɓe, no moƴƴi hara karamokoɓe kummaluɓe fiqhu ɓen, hara ɓen no jooɗi takko makko. Si o hato jini e diisinagol ɓe, o diisinoɓe. Si ɓe falji wonde, so falji, ɓe falji tan. O wi, "Wa ajma al muslimuna," julɓe ɓen fottani, "ala nasbi al qudati," e toɗɗagol ñaawooɓe, lil fasli bayna nnaasi, fii sennidigol hakkunde yimɓe ɓen si ɓe pooɗondiri. Wal qada'u fi lughati ma'nahu, si namano al qada'u, ñaawugol ngol ka haala arab, ma'na mum ihkamu shay'i wal faragu minhu, ko ñeñugol huunde, moƴƴinade haa nde moƴƴa, labine ŋeñe ŋeñe no haa wi'e he a ɗo noon labaama. Wal faragu minhu, e gaynugol huunde nden few. Ka haala arab si ɓe inni qada alayhi aw qadahu. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayni." Allah gayni ɗi. Ɗon qadahunna, o gayni ɗi fes, faraga minhunna. O waɗi asama'uji jeɗɗi, ɗum ko e nder balɗe ɗiɗi o waɗi ɗum. Wa lahu ma'anin ukhra. Hino jogi maanaaji goɗɗi. Falamma qada alayhi al-mawtu. Falamma qada alayhi al-mawtu ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Fa wakazahu Musa fa qada alayhi. O gayni fes, o timmini mo ɗon. Ko ɗum wasi o wi no jogi maanaaji goɗɗi goo. Wa amma ma'nahu istilahan, amma ma'na al-qada, telen ka karamokooɓe ɓen, ko ɓe faandi ɗo, fa huwa tabyinul hukmi shar'iyyi wal ilzamu bihi wa faslul khusumat. Ko ɓangingol ñaawoore shariyankoore nden, yaltintinna nde, feññina nde, wondude e waɗɗingol yo nde huutore, e taƴugol senndindira hakkunde yeddondire ɗen, hakkunde pooɗondire ɗen. Ɗum wiyetee qada. Ko ɗo senndi hakkunde al qada wal fatwa. Fatwa wal qada yashtarikani fi annahu tabyinul hukmi shar'i. Ko ɓangingol, yaltintinnugol, ɓangina ñaawoore shariyankoore nden, no harmi maa no dagi. Fatwa hatti ɗon. Mufti on, o waawataa wiide, a lanndike mo goɗɗum, o jaabike mo ɗum ɗo, o inna ko bee non huutora, si ɗa non adde police. Amma alqada ka ñaawoore, ka juge, ka jugeugol, ɗum ɗon si ñaawoowo on, juge jon, so o ñaawi, o wi awa ko kaari jeyi o haqqe ɗo nani, ko yo wi sam'an wa ta'a, jonnutu jooni, si naa ɗum adde police. Maɓɓe mo sirete taw. Ko ɗum woni ilzam, ko bee waɗɗina on tigi, bee o huutora nden ñaawoore feññinaande ɗo, fii yo yeddondire ɗen yo ɗe taƴu, ɗe serta. Si jooni, yen pooɗondiri, ko min jeyi o, ko min jeyi, ko min jeyi, ko min jeyi. Si ñaawoowo on ñaawi wonde ko an jeyi, hannde kadi ko yo mi pottito fes, mi accita. Sonko alaa hannde kadi. Qala Cheikh Islam Ibn Taymiyata, ɗo karamakojo l'islam o maaki rahimahullah, fil qadi, fi ñaawoowo on. O wi o ñaawoowo, huwa min jihati al-ithbat, shahidu. Juge on, telen ka tabintinnugol, ko o seede. Wa min jihati al-amri wan nahyi huwa muftin. Telen ka yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, ko mufti, ko udditoowo. Wa min jihati al-ilzami bidhalika huwa dhu sultanin. Telen ka sengo waɗɗingol non ɗum kon ko ñaawaa ɗon, yamiraa ko moƴƴi, haɗaa ko boni, tawa ɗum ɗon ko bee waɗee, ɗo ko o jon pouvoir, ko o jon doole, ko o jon laamu. Ko ɗo o serti e mufti, mufti kan alaa, laysa za sultani. Ka tabintinnugol, inna hii ko oo ɗo jeyi o haqqe ɗo, ɗon himo wayi wa seedeejo. Seede ko non seedorta. Ko mi seede de ko kaari jeyi huunde kaari. Oo ɗo kan kadi o wiya, mi ñaawi wonde ko kaari jeyi huunde kaari. Telen ngon sengo ɗon mo wayi wa seedeejo. Telen ka yamirgo ko moƴƴi haɗa ko boni, imo wayi wa mufti. Telen non ka forsugol tawa bee huutore, ko ñaawaa ɗon kon bee huutore, ɗon ko o lanɗo jon doole. Ko ɗum waɗi haray ka justice, kamɓe e police on, e gendarmerie on, hiɓe humondiri. Si wi pew, ko kamɓe nodday, ko, yani, ko on tigi nange, nde mo adde haray ko police jogi, ma gendarme. Haa o daroo ka darete ɗon, fii ñaawugol. Si ñaawaama kadi, si tawi ɗon gasaali few, awa kadi ko haɓɓiti ɓe ngarata jogoo mo ɗon kadi natta. Anndi o ɗo ko kanko ñaawoowo on ko zu sultani. So ñaawi jooni on ni he accitee mo, o bonna lanni hannde kadi. Police ko haɓɓitunoo fof ko terto mo ka. Idan ko ɗum waɗi juge jo on mo jogii pouvoir moolanaaɗo Allah e nder société o. Intaha ko ɗo haala Ibnu Taymiya kan hatti. Wa hukmul qada'i fil islami annahu fardu kifayatin, ñaawoore fii ngol ñaawugol ɗo kal islam, ɗum ko farilla yonondirteeɗo. Li anna amra nnasi la yastaqimu bidunihi, sabu fiyaake yimɓe ɓen foccataako ko alda e ñaawoowo, ko alda e ñaawoore, ko alda e justice. Alhaali yimɓe ɓen foccataako, feewataako. Ko waɗi? Banu Adama no jogi aawaseyaagal. No woodi ɓiɓɓe Adama woɓɓe goo, ko welata ɓe wo ko tooñugol, ko ƴettugol haqqe goɗɗo, ko violugol yimɓe, ko ɗumannagol. Si tawi ñaawoowo ala, justice ala, haray fiyaake yimɓe ngaray feewaali. Kono ko fardu kifaya, noon wiyataake en fow, fop ko be wona juge ɓe. So en heɓi woɓɓe goo, kipanɓe en ɗum ɗon haray, luttuɓe ɓen ɓoggol ɓortike ɗum. Kono noon si fow acciti hay gooto tawi justice ala few, haray gasayɓe waɗde ɗum ɓen fop sali waɗugol ɓe jogii bakkaatu. Qala al Imam Ahmad, Imam Ahmad o maaki, "La budda linnasi min hakimin li alla tadhhaba al huququ." O wi feere alana yimɓe ɓen be ɓe heɓa ñaawoowo fii wota haqqeeji ɗin dogu yaha, ta haqqeeji ɗin perdu. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiya, fayin o maaki kanko Ibnu Taymiya, o maaki, "Qad awjaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ta'mira al-wahidi fi al-ijtima'i al-qalil al-aridi fi safar, wa huwa tanbihu ala anwa'i al-ijtima'." O wi Nelaaɗo waɗɗini e ardingol, lammingol gooto. Waɗa mo amir, ta'mir, yani ammarahu ta'miran. Waɗugol ardiiɗo gooto fil ijtima'il qalili, e tumbondiral, e mooɓondiral fanɗungal, al aridi, yantungal kadi ngal neeɓata kadi haray saakitaama, fi safari e seteyaagal. O wi seteeɓe ɗiɗo, si ɓe waɗaali amir, goɗɗo e maɓɓe amir, haray ko seytaane woni amiru maɓɓe. Hay ɗon yimɓe ɗiɗo pet e seteyaagal, ko beru seteyaagal ngal tun hawtiti ɓe, si ɓe hewtoyi haray mo be jokki haaju muɗum. Tun mooɓondiri ɓen ko ɓe seeɗaaɓe, mooɓondiral ngal kadi naa ko duumoto, kono hay ɗum ɗon, Nelaaɗo yamiri yo ɓe waɗu goɗɗo goo ardiiɗo. O wi ɗum ɗo, wa huwa ɗum tanbihun ko andintinnugol, ko findingol, ala anwa'il ijtima, e nooneeji mooɓondire ɗen, ko wonde kala ka mooɓondira ko be amiru waɗe. Sina ɗum gasata, intaha ko ɗo haala Ibn Taymiya kan hatti, beru ko ƴoogi ton kon. Wa yajibu ala man yasluhu lil qada'i ad-dukhulu fihi. No waɗɗi e hoore gasayɗo ñaawugol, gasayɗo o poste ɗo, no waɗɗi mo yo naatu e o poste, yo hendo mo. Idha lam yujad ghayruhu, si goɗɗo go ala sina kanko. Tawi ko kanko tun waawi. Tawi no min mi suusata ɗum, haray ɗum no hulɓini, ko ɗum ɗo min, mi naata e ɗum. Ah, sa pottike noon haray ko hombo? Bandiji ɗin ara hendo ka. No waɗɗi mo haray hendagol. Wa fi dhalika fadlun azimun liman qawiya alayhi. No e nder ɗum ɓural mawnungal wonande dolnanɗo ɗum. Ñaawugol hakkunde yimɓe, jonnita jon haqqe, haqqe muɗum. Jogo juuɗe tooñooɓe hara ɓe tooñaali. Ɗum ɗo ko ɓural mawngal, kono noon ko mono marani ɗum doole. Wa fihi khatarun, o wi danger noon no e mum, azimun, mawɗo kadi. Danger molnaɗo ko hulɓini no nder ton kadi. Fi haqqi man lam yuaddi al haqqa fihi, e haqqe mo tottaali haqqe on goonga on e nder mum. Mo hendi ka ɗon kadi o ñaawiri no o ñaawiri wo, o mooɓa o ñaama, o ñaawira fenaande, o hayla haa o ƴetta goonga kan o watta ka fenaande, o ƴetta fenaande nden o watta nde goonga, ɓay goɗɗum no jokki nder ton, ɗon kadi danger moolana ɗum no e nder muɗum. Ɗum fof o jantoyto yeeso. Wa yajibu ala imamil muslimin, no waɗɗi lanɗo julɓe ɓen on, an yuayyina al qudata, nde o toɗɗoto ñaawooɓe ɓen, o nooma ñaawooɓe. Hasaba al maslahati, embere masla nafoore nden, allati nden tad'u ila dhalika, nde no nodda ɗum. Kala maslaha on ko noddi fii yo toɗɗo ɗon ñaawoowo, yo toɗɗo ɗon, yo noomu ɗon goɗɗo. Imma ko yowondiri e on domaine ɗon, ma ko yowondiri e nden nokkuure. Ka région ji, ka préfecture ji, no haani ka o toɗɗo toon ñaawooɓe, sabu maslaha on no lanndii ɗum. E domaine ji ɗin kadi, wona ko yowondiri, masalan, e fii jawle ɗen. O toɗɗo goɗɗo goo, on ko ñaawoo fii jawle ɗen. Ko yowondiri e ƴiiƴe, e barmeeji, e kirimji, ɗum kadi o toɗɗo woɓɓe ko kipa ɗum ɗon. Ɗum woni hasabul maslaha. O wi, "Li alla tadi'a al huququ", fii ta haqqeeji ɗin yeebo. "Wa yakhtaru afdala man yajiduhu ilman wa wara'an." O suɓoo ka noomugol ɓurɗo moƴƴude e ɓe o heɓi ɓen, ɓurɗo ganndal e rentaare. Naa fii hiɓe iwri senngo wooto, maa fii awa on no waɗani mo campagne, maa on no finansa mo, maa yimɓe makko no finansa mo, naa ɗum de o suɓorta. Ko o suɓorta, ko piiji ɗiɗi o ndaarata, ganndal ngal e reenaare nden. No woodi woɓɓe hiɓe janngi haa, kono reenaare alaa, kulol Alla ɗuuɗaa, ñaamay ngeenaari, ñaamay, ñaamay, naa ɓen. No woodi woɓɓe ɓe renti haa, kono ɓe anndaa kadi. Ganndal ɗuuɗaa no waawi ka ɓe kujinee, naa ɗum ɗon. "Wa man lam ya'rif salahiyatahu sa'ala anhu." Mo o anndaali gasugol mo moƴƴugol e on poste ɗon, o lanndo fii makko. O adda CV ji ɗin, o lanndo yimɓe ɓen, "Miɗo faalaa noomude e o poste ɗo goɗɗo, ka justice, ka tribunal kaariwal. Ko honɗum, ko hombo yi'uɗon?" Min fayda mi anndaa yimɓe ɓen. Ma kaari ɓe wi'i lan himo janngi, kono fayda mi anndaa situation makko tigi. O lanndoo annduɓe oya, ɓe o hooli, honɗum yi'uɗon e on? Si ɓe wi'i mo, "A, on ɗon de menen ko min anndi kon, ko neɗɗo nunɗuɗo, feewuɗo, hoolaaɗo, ñaawiroowo goonga, annduɗo kadi situation ji leydi ndin ɗo," o nooma on ɗon. Ma'anaa mum, si mo anndi kanko ganndal personnel, e personnalité on tigi on, e capable on tigi on, ɗuma, ɗum ɗon hatojinaa mo lanndo. Kono si o anndaa, yo wallitor yimɓe annduɓe ɓen, nunɗuɓe ɓen. "Wa yajibu ala al-qaadi", no waɗɗii non ñaawoowo noomaaɗo on, "an yajtahida", nde o wakkilotoo, o tinnoo, "fi iqamati al-adli", fii ñinnugol nunɗal ngal, "bayna naasi", hakkunde yimɓe ɓen, "ghayata ma yumkinu", hattirde ko o mari feere, hattirde ko newanii mo. "Wala yalzamuhu ma ya'jazu anhu", waɗɗaaki mo ko o ronkoyi kon. Ko tawata o mara feere kon fes, o etike fii yo nunɗal waɗu, ko o ronkoyi kon, Allah ngitama ko ronki kon. Kono ko yo eto, nunɗal ngal wona hakkunde yimɓe ɓen, mo ɓe hetta haqqe mum. "Wa yafridu lahu waliyul amri min baytil mali ma yakfihi." Lanɗo on, si winaama waliyul amri, hara ko chef de l'État on. Président on, yo farlan mo kanko oo ɗoo ñaawoowo ka suudu jawdi, maanaa ka caisse État, yo farlan mo ɗon njoddi salaire lewru bee lewru ko tawata yonay mo. "Hatta yatafarraga lil qiyami bil qada'i", fii yo weddor, yo jokku tun, tun, tun daragol fii ñaawugol ngol. Hara na wi'ugol, "Awa hannde miɗo yehi Madina, hari e ñaawooɓe ari ton, kono no, miɗo ka atelier taw, miɗo e fii ko mi ɗaɓɓira ko mi wuura. Ma miɗo yehi Madina, mi ɗaɓɓoygol ɓay ɗum gasirtaani tun, hay huunde alaa ka suudu." Yo waɗne salaire hara ko yonayɗo kadi, kanko e ɓeynguure makko nden, tawa golle makko ɗen fop ko yahugol ndaara no o ñaawira. Hara o, ko ɗum ɗum tun o jokki. Dossier addaaɗo o, tawa o janngay ɗum, tawa moƴƴi, o ndaara, o tefa, o teke tekenno, o lanndoo, o lannditoo, haa nde mo yaltina ñaawoore nden, tawa istafraga wus'ahu fil wusuli ila al haqqi, tawa ko o mari feere kon fow o etike fii hewtugol goonga, goonga kan ka woni ɗon. Wa qad farada al khulafa'u rashiduna lil qudati min baytil mali ma yakfihim. Gomɗii ɓe lontiiɓe, feewuɓe, moƴƴuɓe, ɗum ko Abubakar, Omar, Uthman e Ali, radiyallahu anil jami, ɓee ɗoo farlanno, yani taƴanno, happani ñaawayɓe ɓen, ɓe itti ka suudu jawdi État on, ɓe waɗani ɓe ko yonanta ɓe. Ɓe wi onon, ta o maapo fii hiraande e coƴƴa. Hino salaire mon o yonayɗo. Kippee fii ñaawoore nden, ñaawugol hakkunde yimɓe ɓen. Wa salahiyatu alqaadi, e Salahiya ko on tigi gasata waɗde kon. Yani wongol ko haawa honto o jogii doole ñaawugol. Ɗum ɗo happangol mo e autorité makko on, happangol mo ko o ndaarata, ko o ñaawata kon e ko o ñaawata kon, ɗum ɗon yarji'u fiha ila al urfi fi kulli zamanin bihasbihi. Ɗum ɗon ko yiltitanto, ko yiltitete ko honɗum woni référence muɗum, ko aada on, zamanu be zamanu, embere muɗum. E zamanuji goo, hari juge jo on, fayde a taway wano wi'en, Conakry ɗo fof ko gooto. Si ko fii jawdi, ko ka makko, kanko ñaawata hakkunde yimɓe ɓen. Si ko fii terenji, si ko fii ñamaale, si ko fii nguyka, si ka crimji kadi, e barmindiro e wartindiro, fof ko kanko. Si ko ko yowondiri e affaire ji politique, ko kanko. Fof. Ari e zamanuji goo, wano e zamanu men on ɗo no détacha, no sendindira. Taway o juge jo ɗo fayda oɗo ko fii ɗum ɗo kipi. Oɗa kadi ko fii ɗum ɗa kipi. Bal innen jooni e Dixinn, tribunal Dixinn ɗum ɗon ko ɓeeɗa, Mafanko ko ɓeeɗa, Telenɗa ko ɓeeɗa, yani no sendindira o zone ɗo, ɓe wonɓe o zone ɗo, problème ji maɓɓe ɗin ko o justice ɗa. O zone ɗo, problème ji maɓɓe ɗin ko o justice ɗa. No hasabal urf, na wiide karay ko ɗum ɗon ko wahyu cippi ɗum, ko be sendindire, ko be waɗire par quartier, ma par commune, ma par ville. Ko ɓe ndaarete ko no ɓe, kamɓe mo be fewndiiɓe ɗon, ɓe, yo ɓe ndaara ko tawta ɗum ɗo newanto ɓe, hara tampinaali ñaawo on haa feƴƴiti, taway, yani, o fawaaka ko o townata, maa ko o anndana fii mum, no sella, kiɓɓinna jooni awa telen gollooɓe ɓen fof, kala ko wiyetee fonctionnaire, kala ko wiyetee ouvrier, problème ji maɓɓe ɗin fof ko justice, e juge jo kaarijo ko on non kippi. Kala ko yowondiri e jannginooɓe, e janngooɓe, ɗum ɗon fof kadi ko ɓeeɗa. Ko yowondiri e njula, e ɗaɓɓooɓe tammaaru ɓen fof ko ɗa. Ɗum ɗo, ɗum wiyetee salahiya. Donc, si tawi sendiraama noon, innama oɗo ko halfinaa kon ko ɗum ɗo, oɗo ko halfinaa kon ko ɗum ɗo. Si tawi goɗɗo iwi ɗaaka, ɗon o yahoyɗa ne, non, non, min fi ñaawgol ɗum ɗo, wonaa min halfinaa. Wonaa min jogii on salahiya ɗon, ko kaari jogii. Ɗum haray, ɗum ɗon ko fodde urfu on e aada on. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ما يستفيده بالولاية، ko on tigi naftorta sabu ardagol e o département ɗo fi ñaawoore, yani ko faandi min as-salahiyati ko prérogative ji ɗin, yani ko on tigi haani waɗde kon, o wi la hadda lahu shar'an. Sharia on kan happa inni ko ɗum ɗo tun, o juge jo ɗo ko ɗum ɗo tun o ñaawata, o ñaawata ɗum ɗa. Bal yatalaqqa min al alfadi wal ahwali wal urfi. Accu ɗum ɗon ko ƴettete ko e konnguɗi ɗin, e alhaaliji ɗin, e mbowka kan. Jooni ndey mo nome, konngol ngol lanɗo on wowli ngol, mi nomima ɗo fii ñaawugol Conakry. Ɗo konngol ngol waɗi hadd. Ko nanuma ko sharia on wi be ɗum ɗon tun. Mi nomima ɗo fii ñaawugol fii crime ji ɗin. Idan, ko ɗum ɗon haray, ko ɗum ɗon kadi konngol ngol ko ɗon o andata e konngol ngol ɗon ko haa honto e salahiya makko on woni. Ma aada on no yaari non urfu on. Li anna kulla ma lam yuhaddidhu, wa kullu ma lam yuhaddadu lahu shar'un, aw lam yuhaddid lahu shar'un, yuhmalu ala al urfi kal hirzi wal qabdi. Sabu kala ko tawata sharia on happaali ɗum inni ko haa ɗo o. Haray happugol ɗum ɗon ko naɓirte ko ka mbowka, ko aada on haray. Si shar'un waɗi itlaq, waɗoygol ɗum taqyid, inna ko haa ɗo na yo feƴƴu ɗo, ɗum haray ko mbowka kan. O wi kal hirzi wal qabdi. Kal hirzi, wano marir ɗum. Iɗon anndi, waɗoowo sharia on wi'i gujjo on ko si o wujji huunde nden ka mankata mayre, kontete o wujji. Jooni non mankata on, o wi'i tun ka mankete, ka marete, marirde. Hiɗen anndi jawle mareteeɗe ɗen, noone ka, no ɗe marirtee non, aada yimɓe ɓen no yaari wonde no serti ɗum ɗa ka maretee ɗon e ɗum ɗa ka maretee ɗon. Ka otowal ngal maretee ɗon, e ka mbuuɗi, kaalisi espèce ma kaŋŋe ka maretee ɗon, naa nokku ngootum ka. Mo ƴetti jooni mbuuɗi acci ka garage, goɗɗo ari ƴetti ɗi. Ɓe inni, "Ko honto ƴetti mbuuɗi?" "Ɗin ka, ka garage." E? Ko e garage mbuuɗi marete, an ko a bulawo. Hein? Wano na'i ɗin, daabeeji ɗin kadi maretee ɗon. E ka mbuuɗi maretee ɗon kadi, e ka otooje ɗe maretee ɗon, naa gootum ka. Ani daabeeji ɗin kadi maretee ɗon ko ka dingira e ka orde. Wa halumma jarra, wano non non, wano non. Maanaa ko aada on yaari inne, ha, ndaalaare do ko menen do sifa ɗum ɗo ko sifa ni men marirta. Idan ɗum non wi'aama hirs. O wi alqabdu, hendagol. Sharia on wi'i si a soodi goɗɗum wota yeeyitu ɗum haa hendoɗaa. Ngol hendagol. Noone no hendortee non, aadaaji yimɓe ɓen no serti. Tawi, si tawi jooni mi soodi ɗo jooni téléphone e juuɗe ma, ko honno kontirtee mi hendike mo? Bil munawala, sa ƴetti a waɗi e mbuusum pooɗa jonni lan, mi hendike, mi tami ka junngo ɗo, wal qabd. Tawi si mi soodi suudu e juuɗe maaɗa, ko honno mi hendorta? Ko ya waɗa e mbuusum poore jonnam. Ɗum a tahliya ko e hin saabiije ɗen. Ko noon si ko leydi mi soodi e juuɗe ma, ma si ko jardin mi soodi e juuɗe ma. Ko wano noon ɗum ɗo, ɗum ɗo ko yaari ko aada. Tayib. Jooni mi yahi mi ƴetti ɗo, mi yahi mi soodoyi conteneur, ma mi jonni ɗo coggu conteneur e marchandise Chine. Usine on moƴƴini, ɓe watti ka conteneur. Mbi inni awa, ko Maersk Line, ko ɓen ɗon watton conteneur on e juuɗe mum. Ɓe ƴetti, ɓe jonni Maersk Line. Ari conteneur on majji. Ko hombo, est-ce que kontete wonde mi hendike? Qabd. Est-ce que si mi hendike, si kontaama mi hendike, hara usine on ɓoggol ɓortike ɗum. Si kontaama wonde min mi hendaaki, urfan, haray ɓoggol ngol ko e juuɗe ɓeya, yeeyuɗo on ɓoggol ngol daande makko woni haa tuma o jonni sooduɗo on, o yawi mi hendike. Jooni noon urf ɗo, sharia on ko niwiri kañum. Ko yeeyaa kon ko tuma hewti e juuɗe sooduɗo on, haray ɓoggol ɓortike yeeyuɗo on. Kala ko waɗi hakkunde ɗon, haray ko yeeyuɗo on, ko on lannditortee. Jooni noon urf no ara ɗo jooni, urf no yaari wonde kamɓe kadi usine on si naɓi jonni société naaqila egginoowo on, kaydiiji ɗin ɓe jonni ɗum on fof lanni. Jooni noon urf on no yaari wonde si tawi on conteneur ɗum majji, haray ko société naaqil on, société transporteur on, ko on ɗon woni ko nanngete. Ko ɗum o sappi ɗo, kal hirzi wal qabdi. Ko mas'ala yaajuɗo noon, mettuɗo kadi faamude, senndindirgol, anndugol ko honde responsabilité on iwata e juuɗe yeeyoowo on, yaha e juuɗe sooduɗo on. Maa si wasiit goɗɗo lombi hakkunde ɗon, ko honde iwata e juuɗe yeeyuɗo on, wonta e junngo on ɗon, ko honde iwata e junngo makko kadi wonta e juuɗe sooduɗo on. Jogi bahsuji njani yaajuɗi kadi no waɗa fii muɗum. Kono ɗum ɗo fof, daabitu on ko yiltete ko e urf. Si tawi sharti waɗanooka, si tawi noon sharti no waɗa, haray ko on sharti gollete. Kono si sharti waɗaaka, haray ko aada urf on ko yaari kon ko ɗum waɗete. Qala, o wi, "Wa wilayatul ahkami yajuzu tab'iduha." Wo ardagol yani hooreyagal ɗe ñaawooje no sella e yogolingol ɗe, waɗgol ɗe yoga, feccutugol ɗe. Bi maana no serta, no sella ka ñaawoore nden, ka waɗe pecce pecce. Inne jooni ñaawugol fii ƴiiƴan ɗan, ɗum ko oo ɗo. Ñaawugol fii jawle ɗen ko oo ɗo. No wirɗen non nani. "Wala yajibu an yakuna aliman fi ghayri wilayatihi." Waɗɗaaki nde ñaawo o wonata heray mo anndi, sina fii ko o halfina kon. Si tawi jooni ko o halfina ko fii jawle ɗen, wona haray no farli yo anndu fii ƴiiƴe ɗen, fii kirimji ɗi. No hara ton o annda fes, mo barmini ɗum ɗo ko honɗum o yoɓata, mo wari o ɗo ko honɗum o ɗumata ko o annda. Kono fii jawle, fii mo ñawlike yoɓaali, ko honɗum haana waɗeede, mo wujji ko honɗum haana waɗeede, si ɓannu hara ɗum ɗum ko bee ko o halfina kon, tawa ɗum himo anndi. O wi, "Fa inna mansibal ijtihadi yanqasim." Tabiti wonde poste waggol ijtihad no waawi sennditaade. "Hatta law wallahu al mawaritha." Hay si tawi o halfinimo, kanko lanɗo on o halfini o juge jo ɗo fii ndondiiji ɗin tun. "Lam yajib," waɗɗaaki mo kanko halfina ɗon, "an ya'rifa ghayra al fara'id," ko o annda tasi wona farillaaji ɗin. Haray waɗɗaaki, no moƴƴi non. "Wal wasaya," e wasiyaaji, "wa ma yata'allaqu bi dhalika," e ko yowitoto ɗum. Si tawi o wi jooni, "Awa an, an ka justice ɗo, an ñaawugol ma ngol ko fii ndondiiji ɗin tun, jawle ndondiiji e wasiyeeji." Jooni fii o anndaali dambuɗe fiqi luttuɗe ɗen, ñaawooje luttuɗe, na problème, na ko waɗɗi. Kono non, koko yowondiri e ndondi kon, haray ɗum ɗum ɓay ko ɗum o halfina bee tawa himo anndi. "Wa in wallahu uqud al ankihati wa faskhiha lam yajib an ya'rifa illa dhalik." Si tawi o halfinimo fii humugol dewle ɗen e firtugol dewle ɗen, hela ɗe, si tawi ko ɗum ɗon kanko o halfina, ko on social ɗon ko ɗon o halfina, haray waɗɗaaki mo ka o jannga, o annda goɗɗum ngo si wona ɗum ɗo. "Wa ala hadha," ko e hoore ɗum ɗo, "idha qala," si tawi lanɗo on wi'i mo, "Iqdi fima ta'lam," ñaawu e nder ko annduɗaa kon. "Kama yaqulu," wano o wi'ira, wasu o wi'ini kadi, "Afti fima ta'lam," waɗu fatwa, jaaboɗaa e nder ko annduɗaa kon, jaza, haray no dagi. "Wa yusamma ma la ya'lamu kharijan an wilayati," haray ko o anndaa kon, ɗum ɗon wi'ete no yalti e laamateeri makko ndin, no yalti e ko halfinaa kon. "Kama taqulu fil hakimi alladhi yanzilu ala hukmihi al kuffaru wa fil hakamain fi jaza'i saydi." Wano wi'irete non, kama naqulu, afwan, kama naqulu, wano wi'irete non, fil hakimi, fi ñaawoowo, alladhi on yanzilu ala hukmihi, no cippo jaɓa ñaawoore makko nden, al kuffaru, heeferɓe, wa fil hakamayni, e ñaawooɓe ɗiɗo halfinaaɓe ɓen, fi jaza'i saydi, fi njoddi mbaroodi. Intaha. Yani wano wi'irɗen jooni, wandi ɓe wi'a, nazalu ala hukmihi. Jooni so tawi julɓe yahi haɓugol heeferɓe, ɓe atakiiɓe, ɓe jogike haa wi ngen, ɓe yawi jooni, men cippike e ñaawoore ma nden. O anndi jooni, ɓe, maana men jebbilike, men jaɓi ñaawoore ko ñaawoɗaa e amen ko. Ɗo, ndaarete ko honɗum Lislaamu inni, sifa wano ɓeeɗo ko honɗum ɓe watte. Ɗo haray, fii kala ko konngol am ɓe wowli, kono ƴettete khas on, urfu on, ko ɗum huutorte. Wano woni jooni si tawi harminanɗo hajju, ma harminanɗo umra, wari mbaroodi, fewndo ka o harmini ɗon. Inna ko yo yoɓu, ma o wari ɗum ka nder hurum Makka, ko yo yoɓu ka. Mbaroodi ni ko yoɓitirte ko, ko fotata e mayri kon ka neemoraaɗi. No ari goɗɗum hara nassu no woodi. Mo wari ɗum ɗo ko ɗum ɗo yoɓirta, mo wari ɗum ɗo ko ɗum ɗo yoɓirta. Kono no woodi goɗɗum goo wowlaaka mo wari ɗum, ko honɗum o yoɓirta. Jooni noon ko goɗɗo wari sifa ɗum ɗon, Ko honno anndirten ko o yoɓirta? Masalan, innen o wari jawlal ma gerto petewal ma caccarwal. Nasso araali ko honɗum yoɓitirte? Ko gertogal yoɓitirta ka, ko dookuwal ka, ko ndawwal ka, ko honɗum? Ɗo ko yen ɗaɓɓu yimɓe ɗiɗo, annduɓe, humpitiiɓe, waawɓe eɓɓindirde hakkunde barooɗe ɗen e kulle ne'aaɗe ɗen. Ɓe yaha ɓe jooɗo kamɓe non, ɓe ina tigi tigi on ngal caccarwal ɗo wano ngal ɗo tigi on, biigal gerto e muɗum no nanondiri. Ɓe ina jooni ko yoɓu biigal gerto. Ɓe yahkumani. Ɓe jonna nde ñaawoore, haray ko ɗum o yoɓata. Ma jooni on tigi waroyi bolen pote hum, ma tooge hum. Ɓe inna, ɓe yaha, ɓe inna wona kun ɗo ko wiiga mbeewa. Ko ɗum ɗon yerondiri. Waɗi hukmu. Ɓe ƴetta ɗum ɗon. Bi ma'ana ɗo ko honno ngo faala en wiide, o anndi ɓee ɗo ɗiɗo en waɗi ɓe ñaawoore fii huunde toɗɗaande. Ɓe ñaawi en jaɓi. Oɗa haakimu on ɓe to heeferɓe ɓe o ñaawi beru ɗum ɗon. Ko o addi ɗum ɗo fof ko dali wonde ñaawoore nde no waawi sennditeede. Inne jooni an ñaawo beru ɗum ɗo tun, on noon haa feƴƴu ɗon. An kadi ko beru ɗum ɗo tun, mo ɓe waɗne tahdid salahiya e itar beru ko anndi ko. Si o waɗi itlaqo inni awa an ñaawo beru ko annduɗaa kon, tawi ko o anndi kanko ko fii ndondi tun. Idan kala ko wona ndondi haray yalti e ko halfinaa kon, haray ko ndondi ndin tun, kon ɗon tun kanko o ñaawata. Ko ɗum o faala en wiide ɗo, intaha ko ɗo haala makko kan hatti. Jooni enen kadi hatten ɗo, ɗon no dambugal ngal hino juuti, naɓiren gokkun gokkun, inchallah. En tori Allah subhanahu wa taala yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. O arsi kan kadi gollitirgol, o jaɓana en ko wonɗen e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Kuranji go, jooni kuranji waɗane en du'a al khatm. Allahu musta'an. Anndi no woodi ka ana. Bismillah. Barka. Lande alana. Taban nde nganndi no woodi defte wallifaaɗe, hara defte ɗen fof ka nde fuɗɗi haa ka nde hatti ko fii Kitabul Qada. No jeyaa mo ka woni ƴoogude ɗo, e ɗi konnguɗi Cheikh Islam Ibn Taymiya, ko deftere honde woni e ittude ɗi? Hein? La. Fi Ahkami Sultaniya. Ibn Taymiya e karamokooɓe ɗuuɗuɓe ɓe waɗi defte tawɗen noon ko fii, woni ko konti politique l'islam e ñaawoore l'islam. Wano ka Malikiyankooɓe, no woodi deftere wiyeteende Tuhfatul Hukkam. Tuhfatul Hukkam li Ibn Farhun. Nden ɗon ko fii ñaawooje tun, ad-da'awa wal murafa'at wal bayyinat wa shuhud wa kaza, ko ɗum ɗon tun nde wonata, ka nde fuɗɗi haa ka nde hatti. No woodi wallifiiɓe fewndo ɗo defte hara ko mu'asir, defte ɓe eɓɓindira hakkunde e al-qanunul wad'i, e loi créé, no ɓe woni ñaawirde noon, e l'islam no ñaawirta noon, ɓe inna al-qada'u al-islami ma al-muqaranati bi al-qawanin al-wad'iyya. Defte bus no woodi, bus no woodi, ɗen ɗon ko ɗe wowlata wo ko fii juge, fii jugegol tun, fii ñaawoore tun. Ɓe adda mise ñaawooɓe law ɓen ko honno ɓe ñaawirayno. Ɓe taƴa tun wonde ɓe créa problème ji. Si huunde kaari waɗiri ni, wattiri ni, wattiri ni, ko honno ɗum ñaawirta? Jooni an ko a ñaawoowo, woɓɓe ari no pooɗondiri, no wi, oɗa no wi ɗum ɗo, an no wi ɗum ɗo, oɗa no wi ɗum ɗo, ko honno gerdata? No anndugol ɗum ɗo, no himmi muraadu moƴƴuru, Fii kala wonaa ka justice ji meɗen, wonaa ɗum ɗo wonaa ñaawireede, kono buy e muɗum ko no nandi, buy e mum no nandi, anndugol kadi l'islam on ko honno kañum kadi finiri, waɗiri ñaawooje, waɗiri mawaadji goɗɗum, ɓe waɗi taqnin, ɓe waɗa matière ji, matière kaza kaza, fii ɗum ɗo, matière ɗum ɗo, fii ɗum ɗo, no wona waɗa taqaninji, ha, on